Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. Oɗo ko musidɗo meɗen, Cheikh Abdullah, wontirɗo sengo Lisbonne, Portugal. Woni ko hewtini en ɗo landal. Heɗen yiɗi yo jama on heɗo mo kanko tigi, sabu ala ko ñembini suriwal e dow maggal. Aray heɗoɗen mo kanko tigi, ɓaawo ɗum siko ko annduɗen jaaboɗen. So tawi kadi en annda, inchallahu, en jonnitay anndal ngal annduɓe ɓen, en jonnitay landal ngal joomiraaɓe anndal ɓen, inchallahu taala. Haray eɗen haani heɗagol mo, ndaaren si tawi koko ko hippaten. Kanko Ceerno Abdullahi Sengo Lisbonne, Portugal. Barakallahu fihi. Assalamu aleykum. Aray ko min Abdallah Sow, wonɗo Lisbonne. Aray landal aranal ngal, lammari ɗo jaajiraawo jombaama woni 5 ans mo heɓaani. So goreejo makko goo kadi arino ɗo jombaaɗo woni 4 ans, on ɗon kadi heɓaali. On ɗon noon mi yahi ka karamokoojo ɗo, karamokoojo on jonni mo lekki. E nder ɗum Allah muuyi mo heɓi ɓiɗɗo. So mo noddi lan ɗo, wo ko mi wallu mo, kanko kadi mo heɓa mbuuɗi, mo yaha mo ndaara si mo heɓay. Parce que goreejo makko on haalani mo no haalirani mo no, mo waɗi confiance e mo. So hari lan falano haa heɓugol occasion no mi landoro ngal landal ɗo. Mi annda way si la waawi mo wallitagol ɗum ɗon, maa si tawi mi waawata. Si tawi moƴƴa ka Islam. Landal an ɗiɗaɓal ngal ko fii julde nden. Ñande goo mi nawno ɗo, woni ɗo haa min mi wano bimbi en 8 heures mi yahi ka laptaan, mi artude ka suudu wano e 2 heures. So e 2 heures ka mi arti tawi mi waawaani julde fanaa ni, alansara ni, futuro ni, geeƴe. Mi juulaani fus. So mi arti ɗo, ka mi arti, mi juuliti fuu, mi yoɓiti fuu. Kono mi fala anndude si tawi ɗon no ɗumanni ma si tawi e waqutu bee la waawi wattude ɗon e fanaa on, oya waqutu fanaa kadi si hewti mi wattita ɗon kadi alansara, si futuro kadi heewi mi juuli futuro, mi wattita kadi futuro. E si tawi ko mi yoɓutunoo kon ɗon fuu, si tawi waawi arrangugol. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe, Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. En nani di musidɓe julɓe tedduɓe lande ɗiɗi Ceerno Abdullahi Sow, musidɗo meɗen jibinande Fuuta, tolorɗo fewndo ɗo Lisbonne, capitale Portugal. Yo Allahu tabaraka wa taala hawrindin en e sawaba, kanko jeyi sawaba on. Hiɗen welto e hoore haqiqa yiwde ɓeɗo sukaaɓe meɗen yaltuɓe hannde. Heno e hoore oɗo aduna heno wiirira wa coloyi fii ɗaɓɓugol arsike muɗum, fii wota wuurungel goɗɗo, fii wota wuuru e hoore goɗɗo. Heno paytude ka yaaruɗa wo e aduna Allah on hannde, sukaaɓe men no ɗon heno etaade fii heɓugol lakkere muɗum, ko wurna hoore muɗum, wallitora musidɓe muɗum ɓen, golla ka leydi muɗum. En toriki Allah, yo Allah reenu ɓe kala ka ɓe wontiri. E ko ɓuri en welde ɓaawo nde ɗo kasbande, nde ɓee ɗo sukaaɓe woni kasbude ko laaɓi dagii, koko tawi kon aksaruhum, ko ɓuri ɗuuɗude e ɓee ɗo sukaaɓe, ɓe haykaari kaa ɗo diina, en alaa haykude kaa ɗo diina. Hari si goɗɗo ɗaɓɓi visa, o fokkiti Occident, wano ka oɗo wonɗo Lisbonne, Portugal, ma himo yaade wano Tchécoslovaquie en, ma himo yawde Allemagne en ka leydi Hitler, ma himo yawde wano Faransi en, ma himo yaade wano Amérique en. Hari ko honɗum miijotoɗen? Ko o hayki diina. Gila ka o fokkiti ɗon, fokkitande makko nden tun taw ko keeferaaku. Hakke. Sabu eɗen anndi oɗo, en duncitorta ko oɗo hannde kadi e baŋŋe diina. Ko honɗum adduno nden goƴande e ngol kulol? Ko tawde hari yi'aama. Buy yahiino ka leyɗe portooɓe ɓen ɗo fii ɗaɓɓere, arti Tawi si wiyama juule, ɓe ne, "A julde ko honɗum?" A yandi, fowtine men yandi. Si wiyama hooren, anay ɓe na yimudi, acce fawgol yimɓe heege. Naam. Si goɗɗo hiwrike ɓe juutinani ɓe hiwrango, ɓe na men ala temps. Minen ko men yimɓe Occident. Nous n'avons pas le temps. We don't have time for you people. You know, sifa ɗiɗo piiji, hari ɗiɗo yi'ama e yimɓe ɓen, yahuɓe ɓen. Ko ɗum waɗno ha yimɓe men ɓen huli yaadu ndun, hulani yahoɓe ɓen. Kono alhamdulillah. E nder ko wona yahede kon, yahorama kadi. Allah tabaraka wa taala waɗi ko yahuɗen kon Europe, e ko yahuɗen Amérique kon, e ko yahuɗen e leyɗe asiatique go kon, e nder yahoɓe ɓen karamokoɓe yahori hen. E nder yahoɓe ɓen andunoɓe diina ne'ira diina ka mun nga yahori hen. Ko ɗum waɗi, musidɓe julɓe tedduɓe, enen wontirɓe Afrique ga, en andani hoore men Europe ɗo, Lisbonne en, Genève en, e Bruxelles en, on faami? E wano ɗeɗo Paris en, ha en andi de karamokoɓe yeɗɗuɓe, karamokoɓe ɓenduɓe no sengo toon de nani. Fayda en wi'ay woɓɓe ɓen no gollude ɓuri karamokoɓe ko woni kon ka meɗen ga. Yahay golla, fiyo heɓu. Ɓay pellet, puyndan ɗan waalo ɗano suddo ñalorma teɗɗan on, ɗum ka ka meɗen ga na ton. A waalota ko a yoɓari luwasi a sodari suudu ndun. A consomata courant e ndiyan tawa a yoɓata, ɗum wuttu hondu. Taxe ji ɗin ɓayɗi aray, awa ñamete on kadi a ñamata a gollari. Hiɗa yaaka labtande ñawde ɗara naɓorari mbuuɗu. Kono pellet kupoyte ka salaire ji maɗa, aroyey ka facture ji maɗa, isan nga rewruɗa wo a wurata ton ko a puyɗo. Ko ɗum waɗi aray karamokoɓe wonɓe Occident ɗo ɓen, Espagne ɗo, Belgique ɗo, Portugal ɗo, Suisse, France, Angleterre, Norvège, yaari noon ha Amérique, yaari noon ha teleren Chine, yaari noon wona Dubai e Saudi wonɗe wolde fi mum ko wano China en, Corée en, Japon en, leyɗe heferɓe, leyɗe keferaku, ka iwdi e awdi, tawata ɓen no waɗani en toon duɗe, fayɓe men no jannede Qur'ana hande, ndaare wano Oustaz Mouhammad Malal Diallo, Oberhausen, Allemagne. Ndaare wano Oustaz Saidou Sow, Bruxelles. Ndaare wano Oustaz Abdallah Bruxelles en. Ndaare wano Suisse. Ndaare wano Angleterre. Ndaare Amérique. Fayɓe no janngude, no hunjaade Qur'ana, rewɓe no janngude diina, hino faamude. Jaka yaadu ndun waylaari ɓee ɗo. Awa ko nin haanɗe wowde naɓoren diina men kan kala ka yahuɗen. Wota en hayku diina men kan, wota en hayku cosaane men on, ko en fulɓe, ko en iwde e awdi julɓe. Tawi non ko en fulɓe, wota en hayku ɗum ko nemaji ɗiɗi tawtindiri. Sen jogitike ka diina, ɓe ɓe nanto no poto patanno ɗo, no wola ɗo. Min faalaka pullo, min falƴitaka pullo. Pullo laamotako men en. E pullo no sooduno ngel amen en, o jonnita e men en. Ɓe yangoto ha ɓe maaya, ɓe heɓata résultat. Hay ɓe hentinotako. Geece maɓɓe ka yiɗa wara no niɓɓiti, ɓe haarata, hay ɓe ñaami ha ɓe haari, e griyagal ngal konnago yaasi ndin wattana e ɓe heege. Kono wallahi ɓe hewtata faale maɓɓe, ɓe yottotako e ɗaɓɓande maɓɓe, ɓe heɓata ko ɓe yeli heɓude kon few. Kono musidɓe julɓe tedduɓe, sen hayki diina kan, en wi en dartoto ɗe waami sutiɗe en ɗo, ɗe naɓoray en. Ɗum ɗo fof ala e landal musidɗo, mi welti tun, ko ɗum addi yo mi tumbu ɗum e nder nde yewtere ɗo. Ɓay hande, ko huluɗen kon, ko goƴuɗen kon, buy e ko hulɗen kon, na ɗum duwaɗen hulde. Mo heɓi Allah, wota o yeƴƴitu gaño makko ko piti pitinoto kon. Ɓooyi ko wowlano wi'a, "Innal usuda la taltafitu ila nihabil kilabi." Na ngayuji ɗin yeƴƴitotako ko bareɗi ɗin wottata kon. Ngayu. The lions never turn back to the barkings of the dogs. The lions never turn back to the barkings of the dog. Ngayuji ɗin, ɗi yeƴƴitotako ko bare wottata kon. Fi non ye wonu gayuji, en wa'ay wano ɓe sukaaɓe men ɓe haykaari diina wa'iri nin hande, jogitoɗen diina kan, tambitoɗen ka, ŋatoɗen e makka, naɓiden ka e pulloyaagal men ngal, naɓiden pulloyaagal men ngal e diinayaagal ngal, Inchallahu, doole ko yeeso fokkitiri, doole ko yeeso fewri, sakkotoɗo wawata en sakkade. Kono si en ñaami ko harmi, en huwi ko harmi, en wowli ko harmi, en ngacciti rewɓe meɗen, ngaccitani ɗum capaali. Rewɓe men kadi woni moyen prix. Faalaɗo wo hoccay, hoccuɗo wo jeyi, jeyɗo wo warray no faala. Ayɓe men jiiɓi rewɓe meɗen, ayɓe men faggi mawɓe meɗen, ɓe ñaami ko harmi en ñaamidi e maɓɓe, ɓe faggike ka harmi en faggodi e maɓɓe. Hande kadi se nangodiri e maɓɓe, woni cippiro uttere, woni cippiro nguddo, ɓe liɓay en. Sabu si huɗaɓe ɗiɗo nangodiri, Allah ko wallata ko ɓurɗo kuddi wo. Huɗaɓe ɗiɗo si nangodiri, ko ɓurɗo kuddi wo Allah wallata. Ɓe jooɗiɓe ɗo no inna haray leyɗe maɓɓe no soodano ɗum ɓe jatta. Ben maɓɓe en soodino ɗum fof yari mampama tugiye. Ben maɓɓe en soodino ɗum fof soodi walisiji kankiranji jombi jiwoyi. Ha. Ɓe ƴetti tuuyo on, fulɓe ɓen ƴetti soodugol ngol. O pullo noon soodandi leydi sina o yangi o ɗaɓɓi. Fewndo o yangotono o ɗaɓɓa. Ɓe no jooɗi ɗon hiɓe puyɗi ɗon. Ha o heɓi jawdi. Ɓe weelaɓe ɗon ɗa, ɓe ala ka ɓe itta ñaamete buuɗi ala. Ɓe yeeyi leyɗe maɓɓe, ɓe inni ɗen hettoto. Haray fulɓe jokke golle. Fulɓe jokke golle fankon. Jokke soobe fankon. Jokke diina fankon. Jokke jogondiral fankon. Jokke gundo fankon. Fus ɓe gaynata. Awa nde toɓɓere nde o musidɗo landiɗo o, no jeeya e piiji ɗi hanɗen reenade e muɗum. Si en reenike ɗi doole ɗen e artay. Wurinɗe yahaari. Ɗum ɓuri haala wingil e girdi gardare nden. E ɓe wowla wowla, ɓe fiifo fiifoɗa, ɓe ñitto ñittoɗa, ɓe harto hartoɗa. Ah, non, doole ma yahay e hoore mere. Ko musidɗon landi kon ɗo, fi oɗa sonnajo yahunoɗo, ɓay e hino landal ngal. Bandirawo makko wi'i, "Koto ma miñan walla mi heɓa jawdi, mi jombama waɗi duuɓi 5 mi jibinaari. Walla mi heɓa buuɗi mi yaha karamoko." Sabu gorejo am wonno duuɓi 4 jibinaari, o yehi ka karamokojo, on waɗani mo lekki, o heɓi. Joni noon musidɗo no lando, yo wallir o bandirawo makko ɗi buuɗi ɗo, o yaha ka o karamokojo, ka wota o waɗu ɗum. E ngala arde si o waɗa e si o waɗata, en yewtay taw seeɗa fi o sonnajo ɗa, wonduɗo e modi mum duuɓi 4, on yehi ka karamoko heɓi ɓiɗɗo. Enen ko karamokojo on hokki mon ɓiɗɗo? Jabawol ngol ko laa, wona karamokojo on. Jiidi koye juuɗe Allah tabaraka wa taala woni. Ngurdam moƴƴan koye juuɗe Allah tabaraka wa taala woni. Arsike koye juuɗe Allah tabaraka wa taala woni. Laamu koye juuɗe Allah tabaraka wa taala woni. Ɗi fof si goɗɗo wi o okkima ɗi, ma goɗɗo wi mi waɗanima no heɓira ɗi, so wi mi tindinima ka yaha, ka tamƴina ɗi heɓoto ko goonga, kono mi wallima heɓi ɗi ko fenande. Laamu Allah wi, "Qul illahumma malikal mulk, tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'." Qul wi'u Allahumma ko ayo jooma malikal mulk, jeyɗo laamu, tu'til mulka man tasha', hiɗa okka laamu mo faalaɗa, wa tanzi'ul mulka mimman tasha', hiɗa ɗoofa laamu e on mo faalaɗa. Idan manil mu'ti huna, hombo woni jonnowo on ɗo laamu? Allah. Aru ka arsike. Inna Allah huwa arrazzaqu dhul quwwatil matin. Si ngal ɗon yonari ma, Allah wi, "Yabsutu Allahu rizqa liman yasha'u wa yaqdir." Allah no fontana yanyana arsike mo faala, himo eɓɓana woɓɓe mesira seeɗa ni. Idan manir raziq? Allah. Okkowo on ko hombo? Arsika on? Allah. Arka ɓiɓɓe. Arka jiidi kadi bandirawo. Arka jiidi musidɗo julɗo. Allahu tabaraka wa taala wi, "Yahbu liman yasha'u inatha, wa yahbu liman yasha'u dhukur, wa yuzawwijuhum dhukranan wa inatha, wa yaj'alu man yasha'u aqima." Yahbu liman yasha'u, Allah hino okka on mo faala okkude inasan ɓiɓɓe rewɓe. Wa yahbu liman yasha'u dhukur. Ndaare ɗo de, inasa no ngala alif e laamu. Kalima on ɗon ko honɗum? Kalima mujarrada. Nakira, Allah waɗi mo. Allah wi, "Yahabu liman yasha'u," Allah hino okka mo faala inasan, biduni alif wal lam, nakira, mujarrada. Allah no ɗoofi alif e laamu e kalima on. Himo okka mo faala ɓiɓɓe rewɓe. O wi, "Wa yahabu liman yasha'u dhukur." O wiyaari, "Wa yahabu liman yasha'u dhukuran." O addi alif e laamu ka dhukur. O waɗi kalima on ma'rifa li nahwiyin, wonande annduɓe nahwu ɓe. Ndaare ɗo yewtere nde Allah yewti nden. Alif e laamu on naatugol e dhukur on no tindini wonde doole on ko dhukraan on, ko ɓiɓɓe worɓe ɓen. Ko ɗon doole ɗen woniri. Ko ɓiɓɓe worɓe ɓen woni force on. Ko ɓen woni ƴi'al famille on. Sa heɓi ɗo ɓiɓɓe rewɓe 10, si woni haa ɓee ɗo fof resaama ɓe yehi, si ɓe heɓoyi ɓiɓɓe ɗon hiɗa jeyi, a jeya ɗon ɓiɗɗo hay gooto. Taaniraawo maaɗa ka ɓiɗɗo ma debbo, a jeya. Ko ɓiɗɗo ma debbo on jeyɗa. Sa heɓi ɓiɗɗo gooto gorko, o heɓoyi ɓiɓɓe 10, woni worɓe e rewɓe, ko mbo jeyi? Ko an jeyi. Sabu ko ɓe huyre ma, ko ɓe ƴi'al ma, ko a ƴi'al, wona a huyre. Ko ɗum waɗi Allah tabaraka wa taala waɗi alif e laamu ɗon, "Wa yahabu liman yasha'u dhukur," Allah hino okka mo faala okkude kadi ɓiɓɓe worɓe. O wi, "Wa yuzawwijuhum dhukranan wa inatha." Himo futana non kadi, himo futana mo o faala kadi worɓe e rewɓe. Woɓɓe okka ɓe nayo, afo on wona gorko, hikkiɗo ɗon on wona debbo, hikkitiɗo on ɗon on wona gorko, sakkitoro wonoya debbo. Ay woni futande, "Wa yuzawwijuhum dhukranan wa inatha." Joni si ɓe ƴetti misal min, afo an on ko debbo, hikkiɗo ɗon on ko debbo, yani gorko, tammo on ko gorko, yani ko debbo, debbo, gorko, debbo. Andi woɓɓe kadi haray ko soromboru ɓiɓɓe rewɓe. Goo, ɗiɗo, tato, nayo, njowo, ɓe fof hara ko rewɓe. Woɓɓe kadi hara ko soromboru worɓe. Goo, ɗiɗo, tato, nayo, worɓe. Woɓɓe kadi sifa no warrani lan non, o futane. Debbo, gorko, debbo. Ko ɗum woni, "Wa yuzawwijuhum dhukranan wa inasan." Himo futindira ɓe kadi worɓe e rewɓe. "Wa yaj'alu," kanko Allah himo waɗa, "man yasha'u," on mo yiɗi waɗugol, "aqiman," dimaro. Ko woni dimar? Aqima, kalima min al aqmi. Aqmu, ko wiyete aqmu, ko daragol, ko dartagol ga e jonnugol, dartagol ga e produisugol. Himo waɗa on mo faala aqiman ɓeeɓuɗo, ko wiyete kon fodde, bi maana mo jiidotaako, ko ɗum wiyete ndimaro. Allah no waɗa mo faala kadi ndimaro. No woodi rewɓe ɓe heɓata, no woodi worɓe ɓe heɓata, hara ko ɓe on ɗum ko ɓe stérile. Joni non okkugol ngol, e angal okkugol ngol, fo Allah wi yahabu, wa yaj'alu, himo okka, himo waɗa. Ko honto karamo ko kataba on naati ɗon, ko honto karamo ko jo lasrari on naati ɗon? La madkhala lahu, o ala naatirgal ɗon e bange okkugol ɓiɗɗo, ko Allah woni okkowo on. Izan fa manil wahib, fa manil wahhab, hombo woni okkowo on ɗo? Allah, ko Allah. Haray o sonnaajo yahuɗo ka karamo kojo on, o heɓi ɓiɗɗo on, musiɗɗo julɗo tedduɗo, ya andu koyen sudu wona karamo kojo on okki mo ɓiɗɗo, wona karamo kojo on okki mo ɓiɗɗo hande, wona on okki mo jango. No gasa non oɗo karamo kojo, o waɗi torare Allah, Allah jaabini du'a makko on. Kono o jaabinanama du'a, o ƴetti ɗum o baki e kirum karunji makko ɗin, kaati metalki ko windata e nasele ko jonnata kon, e sadakaji ɗi o ittinta ɗin. O yejjiti jarnugol Allah, o juulu darɗe ɗi jemma, o tori Allah. Sabu Allah hay gaño makko no toro mo okkora mo goyi. Fir'auna mo Allah huɗi o, o torino Allah cellal ɓandu. Ɓe wi manda e tariha duuɓi 400, hay durma nangari Fir'aun. Duuɓi 400. He never ill. O nawnari e nder duuɓi 400 kanko Fir'aun. Allah jaabinani mo on kon ko tori ɗon kon. Yarli Fir'auna ko giɗo Allah, ko gaño Allah ɓaleejo. Hiɗo yi'a wonde en neeɓi yewde ɗum e yewtereji meɗen, Allah tabaraka wa taala no nenninana neɗɗo moƴƴo jaabinangol mo torare makko Allah. Fir'auna tori Allah cellal, Allah okki mo duuɓi 400 cellal o nawnari. Annabi Muusa tori Allah yo Allah wallu mo meha Fir'auna e koneeli muɗum. Allah acci duuɓi 40 timmuɗi tis, 40 and 40 years, si Allah jaabinani mo toraare nden. Allah wi, "Wala qad ujibat da'watukuma." Gila ñande Annabi Muusa maakuno, "Itmish ala amwalihim washdud alayhim." Allah ñaaɗu e dow Firawna o, mehdu mo e jawdi makko ndin. E ñande Allah nanguno Firawna ka maayo, o halkude e koneeli makko, jawle makko fof artani Banu Israil, ko duuɓi 40, 40 ans. Awa Allah no nennana neɗɗo moƴƴo du'a, hara o yaawaari jaabinde, sabu julɗo ko toroto Allah kon ɗum no wela Allah, ko ko wiyata, "Ya Rabb, Allahumma, ya Rabbi, ya Allah," ɗum no wela Allah tabaraka wa taala, Allah yiɗa ɗum ɗo on yo duumo, o nennira du'a on sabu ɗum, so jaabinoya. Neɗɗo mo wona moƴƴo on, o fuɗɗo wiide tun Allah, Allah wiya, "Jaɓu ɗo yaha, anndi mi yiɗa ɗum ko wolta kon." He, misal ngal no are piye ka ɓeynguureeji men, hiɗa mari rewɓe ɗiɗo, Kumba no wele, Penda no mette. Wallahi, si Penda wi, "Alaji en," kon ɗum. O kelan ɗon semmi, he, jaɓu, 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 dirɗo. Kono wallahi, weloowo ma on si fuɗɗike ma toraade, so wi, "Alaji en," a wiya, "Na, mi nanaari, woli moƴƴa." E onon kadi jooni on payɗiigoy, a wowlu tun moƴƴa. On pooɗay ɗon haa hiɗa anndi ka o fokkiti ɗon, kono sago ma o wowlay tun. Donc, ɗum ɗon no e neɗɗo beteejo toreteeɗo, saanga weloowo mo torii mo. Allah non woni taguɗo beteyaagal, ko Allah woni beteejo on. Ko ɗum waɗi mo nennana julɗo moƴƴo jaabinaneede torande makko. Haray yo banndiraaɓe ɓen ittu ka haqqil maɓɓe, wonde ko on karamokoojo ɗon ɓay o yiidaama ko ɗum addi ndi jiidi, tawi hewtii ka Allah muuyi ɗon, cloche on tawi hewtii ka sona, ko ɗum woni hari sonnerie on fuɗɗike iidude, yani hewtii ka sona, si o ñoƴƴi sonnerie on kon. Toɓɓere goo kadi mi faalaa wattande en e baŋŋe yahugol karamoko ngol. Karamokooɓe ɓen no woni catégorie ji tati. Juhaalɓe no ton. Ɓen taw ɓe anndaa tawhiid, ɓe anndaa shirku. Teddule ƴettaama tun, bakaama e maɓɓe, ɓe waanike dolokil ceerno. Allah no areede ka maɓɓe fii toreede. Yimɓe no ƴawra jolda. Bimbi e kiikiiɗe no waɗi lappi lappi ka maɓɓe, hiɓe toranaade ɓen Allah. Allah tabaaraka wa taala no jaabinirde sabu on ɗum. Allah kanko na o bonnoowo jikke. Yimɓe ɓen hoolike ndu layi fuuru. Yimɓe ɓen hoolike o neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma anndaa fus. Hay tawhiid taw o anndaa. O senndiraa honde tuma wonta tawhiid e honde tuma wonta shirku. Himo ɗon o hoolaama, o waanaama dolokil jikke. Allah tabintina jikke ɗen, Allah bonnataa jikke. Ɓe o tori Allah, Allah jaabini. Ɓen no e wiyetee ɓen karamoko. No ton karamokooɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, ko shirkuuji ɗin tun woni ko ɓe anndi, ko ɗum tun ɓe gollitirta. Defte ko ɓe anndi fof ko defte lasraari. Ko ɓe yetto ma wonde menen men yollaari ronki nanngude. Menen men fiɗaari ronki naatude. Menen haa hannde men immanaaki, men woopi, men ñappaari ndu si'i. Si men ukkondiri e goɗɗo, si ko yo wullu, men bu'inay mo. Si ko yo jalu kadi, men faggay mo. Karamoko lasraari, ɓen ɗon ko heeferɓe ɓaleeɓe non. Heeferɓe, bi ma'anal kalima, ce sont des mécréants purs. Ɓen ɗon ko heeferɓe ɓaleeɓe non. Ɓen ɗon yahugol ka maɓɓe holla ɓe haaju no harmi. Ɓen ɗon ko mbileendure non. Yahugol ka maɓɓe holla ɓe haaju hino harmi. Hay si tawii hiɗa sikkitii ɓe, a hoolaaki ɓe, si a yehii ka maɓɓe a hollii ɓe haaju, balɗe 40, Annabiijo sa sallam maaki, si a juulii, a jaɓantaake. Man ata kahinan aw arrafan falam yusaddiqhu fima yaqul, falan yuqbala minhu salatuhu 40 sabahan. Nelaaɗo ɓe jam e kisi woni mum maaki, kala yawɗo ka ndure ma mbile, tawi hoolaaki mo, hoolaaki mo gayna, no anndi ko Allah gaynata, kono yehii tun ka karamokoojo on, balɗe 40 on yahuɗo ɗon o jaɓantaake julde. Jooni non kanko karamokoojo on sikkuɗon honɗum? Ɓen ɗon ko heeferɓe ɓaleeɓe, ko ɓe wiyetee karamoko kaafiri, wonaa karamoko kataba. Si a yahii ka maɓɓe, hiɗa hoolii ɓe, hiɗa jikki ɓe, hiɗa felliti kamɓe woni waɗooɓe ɓen piiji ɗin, kamɓe woni laatinoowo piiji ɗin, Allah yiɗi añi marsay, hein? Maa ko ɓe immanii woo bee Allah jaɓa. Ɗum, si a yahi ka maɓɓe fii haaju, a woni keefeero wa maɓɓe. Fa in saddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Nelaaɗo maaki, so o goongini mbileejo on maa ndureejo on, haray o yeddi Qur'aana e sunna ko jippi kon e annabiijo, bi maana o woni keefeero. Ɓee ɗoo ko catégorie ɗimmo on ni e karamokooɓe ɓen. Karamokooɓe no ton catégorie cinq laaɓuɗo on. Catégorie laaɓuɗo on ko yimɓe jannguɓe diina, anndi Islam, anndi sharia, anndi tawhid, rewooɓe Allah, jantotooɓe innde Allah ko ɗuuɗi. Wurin si ɓe jon okkiraama ka ñaamo ɗo, ɓe okkitiray nano ngon. Si ɓe okkiraama ka nano, ɓe okkitiray ñaamo ngon. Ɓen ɗuuɗataa hay marde, ɓe hittinaa fii piiju paajuure aduna, sinaa sabu ɓiɓɓe maɓɓe e rewɓe maɓɓe ɓe darnataa cuuɗi, sinaa sabu ta ɓe yanngo, ɓe ɓornotaako conci kelɗuɗi. Ɓen kadi no e karamokooɓe ɓen, ɓen ko jeyaaɓe Allah, ko ɓen Ceerno on maaki, "Inna lillahi ibadan futuna, tallaqu dunya wa khaful fitana, nazaru fiha falamma alimu annaha laysat bihayyin watana, ja'aluha lujjatan wattakhazu salihal a'mali fiha sufuna." Jiyaaɓe Allah ɓe ndaari aduna, ɓe tawi aduna ko diidere, wonaa galle ka neɗɗo heddoo. Ɓe jogitii aduna diidere, kulle ñaamooje no ka diidere, ɓe ƴetti golle moƴƴe, ɓe waɗi laana ko ɓe lummbira diidere nden. Taraku dunya li akhiratihim. Ɓe yejjiti aduna maɓɓe sabu laakara maɓɓe. Jiyaaɓe Allah ɓen ko awliyaullah, ko waliyaaɓe Allah non. Waliyaaɓe Allah pur. Ɓen ɗon, si a arii ka maɓɓe, hiɗa hooli tawhiid maɓɓe on, hiɗa hooli sellugol finde maɓɓe, hiɗa hooli moƴƴugol maɓɓe dewal, a arii ka maɓɓe, a jikkii ɓe yo ɓe torano ma Allah, okkorɗaa ɓe, a okkoraari ɓe, kon ko waɗɗaa ɗon hino dagii. Si a okkorii ɓe wurin ɓuri moƴƴude. An tuqaddimu bayna yaday Illahi wa rasulihi sadaqa. Ɗon ko Allah wonɗaa okkude, hiɗa waɗande wonɗo gollande Allah, ko Allah waɗanɗaa. Ɓen ɗon ko ɓe toroto Allah kon no dagii. Seede non ko waliyaaɓe Allah non, ko jiyaaɓe Allah, ɓen ɓe winndataa ɓe jonne. Ɓe jonnataama ko lootoɗaa. Ko ɓe wi'a wa toroɗen Allah, ñaagoɗen Allah tabaaraka wa ta'ala. Ɓen kadi no woodaa ka men gaa. Ko ɓen non yahetee ka mu'un holloyeede haaju, wonaa ɗiya guruppaaji ɗiɗi ɗaa, bandi simple. No jooɗii no ɗayna yimɓe. Ndaaru ka jiidiraa o hebbini deedi yimɓe ɗo, eau de javel, Konakiri ɗo. Yahuɗo wo inna o waɗanay mo jiidi, o pompa reedu ndun, o jonna mo ko yara, reedu on ndun ƴuufa, o sikka ko reedujo. E rewɓe buy hannde Konakiri ɗo deedi mun ɗin no ñoli. Tetekki maɓɓe ɗin gayni no ñolɗe diyeele ko o yarni ɓe. On debbo nannganooma ɗo kondanaama. Himo siirete, en yiiri ɗum gite men ɗen ɗiɗi. Karamokoojo no ɗo wi'aa ɗo o, kanko ko yo fontu juuɗe ɗen, o toro Allah, yimɓe joɗɗina fiifa e ndiyan koye ley koyɗe makko ɗen ɗo. Min mi nanii mo jannga Fatiha, o sellinaa Fatiha, wallahi billahi. O sellinaa Fatiha. Bidonji ndiyan addete joɗɗine, o daro e hoore majji ɗo, o waɗa du'a on, haray kala ko on tigi nawni, o ndikkoyay ton. Jahil murakkab. Awa ɓen yahetaake ka mum, ndure e mbile yahetaake ka mum. Si tawii musiɗɗo julɗo tedduɗo, banndiraawo ma on no faala yaade ka oo ɗo, tawi ko ɓee ɗiɗo ɓe ɗo, o majjuɗo ma, o shirkoowo ɗo, haray ta wallu mo few, ta finansu mo few, ta jonnu mo ngel ma few. Ko e shirku woni yaade. Si a walli shirku on, haray a woni jon shirku on. Allah tabaraka wa taala wi, "Ta'awanu alal birri wat taqwa, wala ta'awanu alal ismi wal udwan." Wallindire, si a walliray goɗɗo ngel ma, ma feere ma, wallu mo e dow ɗiggere Allah, e dow kulol Allah. Ta wallu goɗɗo e dow yeddoygol Allah. Ceerno Abdullahi Sow, si tawi banndiraawo ma on ka karamoko Kataba faala yaade, ma o karamoko jaahili ɗa, annda fus, ta bonnu buuɗi ma ɗin. Yiltu mo, hulɓinir mo Allah, waajoɗaa mo, yeetoɗaa mo, o ɗimmo makko sowiiɗo ɗa, wonaa karamoko jon okki, ko Allah woni okkoowo jiidi. Si tawi ko yo hendo ndi jawdi o yaha karamokooɓe diina moƴƴuɓe, o waɗana ɓe neldaari ko wiyeten kon soode goro. Miɗo tori on du'a fii jiidi. Wallu mo, ella alaa. Kono non, mi yeeto on piiji ɗin mo rewanaari ɗi ka laawol majji, o yottotaako e majji. Sattiraaɗo jiidi, yo ɗuɗɗin istigfaaru. O ɗuɗɗina adkar, o janto innde Allah tabaraka wa ta'ala. O itta sadakaaji laaɓuɗi, ɗi wonaa koyɗi, ɗi wonaa ndure yaltini, o toro Allah tabaraka wa ta'ala. O yiltano sababuuji ɗin, asbabuuji ɗin, o yaha ka laptaane, o ndaara No gasa haray ko tan makko woni hewtanaari, no gasa kadi haray no ton nawnaare wonde mo sakkaade e mum, no gasa kadi haray o honki jiidi yeru ko jiidotono kon Allah gayni mo okkude. Ma hewtaari taw ko o fuɗɗo jiidagol. Ɗum ɗo laptaneji ɗi waaway mo laɓɓinande ɗum, o fowto, o rutto noon ka Allah tabaraka wa taala, o jeeja Allah, o toro mo, yo Allah laatinan mo, yo Allah yawnan mo jiidagol ka keccum ɓuri moƴƴude jiidagol ngol ka nayiwu. Haray min ko ɗum ɗon mi yi e nder oɗo masala. Yeru ko mi yewti kon ɗo, ko ɗum ɗon mi jogani gandal e bangge masala on. Mi résumé may mo tun joni, mi jona résumé inchallah. في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا. Musidɗo on ko landi, ko bandirawo makko ɗimmojo muɗum jombama, waɗi duuɓi 4 o heɓaari, o yehi ka karamokojo, on waɗanimo ko waɗantamo kon, o jiidike. Kanko kadi o jombanoma waɗi duuɓi 5, emo faala yaade ka on karamokojo ɗon, yo koto makko ma miñam makko Abdoulaye Sow wontirɗo Lisbon, yo wallirmo buuɗi ko waɗira. Wi'uɗen Ceerno Abdoulaye Sow, e ko wona Ceerno Abdoulaye Sow, ndaare moƴƴa. Si tawi kaka yimɓe Allah woni yaade, o okkora ɓe goɗɗum, ɓe waɗanamo toraare Allah, e laala. Si tawi kaka karamo ko batini, karamo ko lasrari, moƴƴinoɓe piiji, jonna talki e nasele, o taw hammirton ko shirkuji non. Si ko yimɓe jahiliyankoɓe no feeñi hande lagine ɗo, no wiya adde ndiyam, min fewta ka weeyo ga alkamsare be, ɓe walay torade, ɓe waway duwalay du'ade. Ma jiidiraɓe no fena ɗo, jonnay lekki. Si on tigi yari ɗum, hay si modi makko memari mo, bobo waɗay ka reedu. Haray wota wallirmo ɗin ɗiɗi. O yahay e yeddugol Allah, bonna jawdi ndin, nafa ala e muɗum, adna e lakara. Halas. Landal Abdullahi Sow ɗimmal ngal ko fi ñande goo, o yawno ka golle, o arti tawi o juulaari fana e alansara ha kikiɗe. Joni noon ɓay woni o hettindike, o juuli ɗin waktuji ɗon, o jokkindiri, o yoɓi ɗi. Himo lando ha joni, ene konko o waɗno ɗon yoni, ka haray waktu farilla fewndiɗo wo, himo wawi anniyade, o yoɓita waktu farilla wa makko feƴƴunoɗo. Mi mana si fana fewndike, o juula fana, o anniyo, o yoɓi fana oya feƴƴunoɗo, o juula noon fana fewndiɗo on. Yarli no sellira noon. Ɗo mi ala mutinde en, mi naɓay en e karamokoɓe mawɓe ɓen ko holli kon. Docteur meɗen Mouhamadou Wuri Bari ɓe landama o masala ɗo. Ko heewi, emo windi kadi ka fatwaji ka defte mawɗe, si tawi waɓutu on, o feƴƴirima sabu nganto on. Waɓutu goo ka hettoyiɗa ɗon, nganto on e wiwa no yejjitugol ngol, ma ɓilande ko ɓilnoɗa kon joni a woni libre. Haray waɓutu ka hettiɗa ɗon, fuɗɗoro waktu ma arano, feƴƴunoɗo mo a juulari on, yoɓitamo. Watta ɗon ɗimmo, watta ɗon tammo, han kadi haaɗi ɗon. Ɗon ko honɗum warranta non, ko honɗum sendindirta hakkunde ɗin ɗon ko anniye on. Mo dariɗa wo juulugol anniyoɗa ko waktu kaarijo, kono non hara ko mo attinoɗa accude on, ko on attotoɗa yoɓitude. Li ifadati tartib, fi yo julde nden heɓu ordu mayre on, ko fana adi alansara, alansara ɓay juuletake ado fana, awa alansara kadi attetake fana ñawlanoɗo yoɓitede. Ɗum ɗon on tigi warra non. Ha timma, on tuma ngo juula fewndiɗo on non. Ɗon haray o yoɓiti few. Ko woni o ala baraji tottuɗo, ko baraji yoɓituɗo o mari. Amma habbitagol ha wano jango mum, fanare fewndo, anniyoɗa yoɓiti fana si juula fana fewndiɗo on, karamokoɓe goo no yewta ɗum, kono ko konngol lo'ungol, ko fatwa lo'uɗo non. Fatwa lo'uɗo non, sabu eno ɗo ko raɓɓiɗi kon. Ƴette logique on, mante kon. Si tawi hande fana on e samedi, a juulano mo. Alansara on e samedi, a juulari mo. Futuro a hewtiti kama a woni libre. A yoɓitari o fana e alansara, a wi ha jango. Ka fana aroyowo, ko ɗon yoɓitoyta fana hande jon. Si a maayi non ɗo e o fana jango. Si a maayi ɗo e fana jango on, a yaada e nden julde ñawlaɗo ɗon. Tawi le Allah tabaraka wa taala ko wi, "Wa aqimis salata li dhikri." Ɓay ɗum heɓi nelaɗo e sahaba en ridwanullahi alayhim. Sallallahu alayhi wa sallam o yaadno e sahaba en. Eɗen andi hadis on Imam Malik no yewtimo ka Muwatta, yanyi kadi yewtere nden e makko. Ɓe yahi, ɓay o udditani kanko Imam Malik hadis on damal ka Muwatta. Nelaɗo sallam ɓay yaadi e sahaba ɓen ka ɓe senorno ton, ɓe ari ha e aynde nokku goo, tawi fewndo takko niɓun subaka kun. Ɓe maaki en ŋoŋi en ronki, ko hombo aynanta en ɗo subaka on, haa ɗaanoɗen fowtoɗen seeɗa, sabu ɗaanagol si ŋoŋi no jeyaa e jonnitugol wonki kin haqqe makki. Wan nawma subatan, ɗoyngol ko fowtaare, ko ɓoosande ruuhu. Hono Ceerno Isaaqa Dongol maakiri non, ɗoyngol ko ɓoosande ruuhu. Ɗoyngol ngol, si a ɗaanike haray ruuhu ma on ɓoosike. Mi maana a immoto tun tawa an tigi ɓay ŋorre nde yahi, a wonti neɗɗo kadi keso. Nelaaɗo e sahaaba en ɗaani. Bilal maaki Nelaaɗo mi aynana en. Bilal ari ɓaari puccu mum ngun, wi no fewtirde ka subaka on iwrata ɗon. Kanko o jaɓɓitoto ni ɗum e yani subaka on, fajiri on. Nelaaɗo e sahaaba en ɗaani, Bilal won ɗon haa ŋorre piimo, kanka ɗo ɗaani, o jippitiri doy doy haa o waali o ɗaani. Nden ñande Nelaaɗo wo, sahaaba en wo, Bilal ayninano ɗon wo, ɓe finude wo saanga naange ngen woni walluha, nge pii kuupi ɗin tawi naange ngen wuli, mo bee maɓɓe kuupi mum ɗin sofi, on tuma ɓe fini. Bilal paniki, o maapi, hoolaare boniri mo. Nelaaɗo kadi no jiɓi, o ko feleteeɗo, kaa ko acceteeɗo. Alqur'aana jippi, Allah wi, "Wa aqimi salata li dhikri." Ka anndituɗon ɗo, ñinne ɗo julde nden. Nelaaɗo maaki ɗo ko aynde seytaan, sotten mahin ɗa, ɓe yehi ɗa, ɓe salligi, ɓe juuli, tawi subaka feƴƴiino. Ɓe yoɓiti subaka on. Yarli on hadiise ɗon no yeeti en wonde Nelaaɗo marno on subaka. Maren jooni haa hewtito en Madina janngo, juulen o subaka feƴƴuɗo ɗo, si juulen subaka fewndoytooɗo on. Laa, ko hanno ɓe waɗa ɗum? Mayde no waawi nanngude on tigi ɗo e waktu aroowo on janngo. Haray naa non gerdetee, ko yo on tigi yoɓitu waktu on fewndo ka o annditi ɗon, maa fewndo ka o hettani ɗon. Yewtere nden juuti, kono ko fii no faamora. Wa salli Allahumma ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. الفكر يا إنسان لو أطلعته، متأملا في قدرة الرحمن، لخضعت إجلالا وتسبيحا له.